Kode Radio International Abuja nangoydon dow mitaji 32.1 kilohertz ujinejeta e sappo. Assalamu alaikum, barkamen e jemmare hande, barkamen e lorago fotta nder taskaramji di suudu radio kode wondu Abuja lamorgo lesdi Nigeria. Waddanta on taskaramji nder ɗemgal fulfulde gila jamdi 8 yaago 8 bereta waktu Nigeria, Niger, Cameroon e Chadi. Jamdi 7 yaago 7 bereta waktu GMT e Ghana. Hande Alhamisa jego lewru haram tumbindu hitande 1447 ɓawo hijira. Kalkal be 31 lewru 7 hitande 2025 miladiya. Gonde amin dowɗate amin ɗe zamanu Facebook kode radio be YouTube kode TV, Telegram, www.time/kode radio, hautade Radio Garden, wato matotiral internet, Kode Radio International, www.kode/kode.net. Min Usman Yaya Musa yelonto on khairu fodanta on labangal taskaramji amin de hande. Bakodon hami surga Umar Aliyu jangane en kubaruji duniyaru. Heɗitoɓe assalamu alaikum. Aran ndako e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ardiɗo hukuma custom lesdi ndin ɓesdanama nyalɗe dogginki laamu. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan lesdi Kenya hosi jabruɗe hoytingo sippugo mbal ha lesdi ndin. Nder kubaruji lesɗe duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Iran andini dow lortata dow korowal sulhu be lesdi America sei to America yoɓindi diya. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ɓesdani ardiɗo hukuma custom malla bo duwan lesdi ndin Mustabashir Adewale Adeni MFR wakkati ha dow korowal ardungal hukuma ngan. Andinore nde bolwo etana ardiɗo lesdi Nigeria Mustabayo Ananuga waɗani jungo on andini non. Handi Musta Adewale jippa dow korwal ardungal hukuma custom man yende 31 lewru August darotonduɗo, amma o ɓesdanama hitande woore. Tinubu ɓesdani Adewale wakkati on ngam o heɓa o timmina kuuɗe kimminiɗe ɗe o fuɗɗi waɗango hukuma ngan. Nder kuuɗe ɗen hawti hesɗitingo kuuɗe custom latto ɗo kutinire be komputaji, be taskitiggo lesdi Nigeria ha hufugo anniya mobgal kawtal lesɗe Afrika ha ittugo ceede jomorgol dow ko larani kare tappaɗe ha nder lesɗe Afrika fu andiraɗum African Continental Free Trade Area. Ha ragare Tinubu mani ardungal Musta Adewale nden o ɓesdi wi'ugo ɓesdari wakkati wallitan ha sembiɗingo kuuɗe custom ko hawti be sembiɗingo filu hakkunde lesdi Nigeria be lesɗe yaasi, heɓango lesdi ceede nastoje hawtade be rentuki keeri lesdi ndin. Gomnati lesdi Nigeria andini dow fuɗɗan fonduki fukaraɓe jangirle jami'aji lesdi ndin ngam tabbitingo ɓe kutinirai be moɗetekon karminakon. Hukuma hakkilenki shanu ilmu lesdi ndin hawtade be hukuma ngam honuki hutinirgo be sorrugo moɗetekon karminakon wato National Drug Law Enforcement Agency NDLEA on andini non.
andinore nden wurtinama on ɓaawo giidal hakkunde ardiiɓe hukuma NDLEA General Buuba Marwa be ministajo hakkilenki shanu ilmu lesdi ndin wato Musta Olatunji Alhausa. Non bo ɓe pamri dow ɓe ngurtinan taskara ngam jangingo fukaraɓe sakandare batte hutinirgo moɗetekon majum. Buuba Marwa ɓesdi wi'ugo fonduki man hawti wonɓe nder jangirle jami'a jotta be tefoɓe nastuki jami'aji ɗin. Haragare Buuba Marwa wi soyde fadduki sukaɓe hutinirgo be moɗetekon iga law ɗo janya kuuɗe ɓaleje bana fasugo be wujjugo yimɓe ngam ceede ha nder lesdi. Wakilijo majalisaru wakili en lesdi Nigeria wakilto hukuma pamara kiru be bebeji ha diwal Kano Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa waddani ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ngilla ha fada. Abdulmumini wi waddani ardiɗo lesdi ngilla on ngam sawrotiral be ardiɗo on dow ko larani lamaru lesdi. Kenya alarba on wakilijo on mo jam'iya lundankewa NNPP yiidi be Tinubu hunde bo nde hayɗini ummatore yi'ugo soyde famral hakkunde ardiɗo jam'iya NNPP Rabiu Musa Konkoso be Tinubu. Amma kadi Abdulmumini wi wala kayefe ha ngilla mako so ni ɗum hutiniri be sobiraku nemgu laatingu hakkunde Tinubu be Konkoso. Nde ɗum emi Abdulmumini ko ngilla mako ɗum umtugo dammugal nastuki Konkoso nder jam'iya APC on, o wi wakkati wolde dow non waɗayta on, amma ko ɗume fu foti laata. Ministajo hakkilanki hukuma jahale Sa'idu Ahmed Alkali andini dow gomnati timminan kuuɗe buwangal jirgiwal lesdi hakkunde Kaduna yaago Kano Mauri wato ha hitande 2026. Sa'idu Alkali andini non on ha hawrine nde ɗum taskiti hakkunde talaka en be gomnati ha Kaduna. O wi wakkati Tinubu maggi dow korwal laamu o tawi kuuɗe laawol majum huwama geɓe 15 on tan ha temerre, amma warugo jotta ɗum timmini geɓe 13 ha temerre. Ha nder hitande 2024 on gomnati lesdi Nigeria andini dow heɓi nyamande ceede iga bankiru lesdi China ngam timmingo kuuɗe laawol majum. Lesdi Kenya wurtini taskara ngam ustugo sippuki mbal ha lesdi ndin. Taskara ka ummini ɗaɗidande ha lesdi ndin umri ɓesdugo duuɓi ɗi neɗɗo hewtata fodde ko ɗum sorranamo mbal iga duuɓi 18 yaago 21. Ha fahin jabruɗe man harmini sorrugo mbal ha shagoji mawɗi be pellel sorrugo nyamdu be hotelji. Woɓɓe ɗon gi'a jabruɗe man ɓillan hoɓɓe yilloɓe lesdi ndin, amma gomnati lesdi ndin wi hoosi jabruɗe man on ngam fadduki dereke'en torruki ko'e maɓɓe be wuykere. Lawya en ardiɗo lundanken ha lesdi Chad Musta Success Masa naali jabruɗe gomnati lesdi Chad hoosi hedi eggingo kiita mako iga hitordu hitoru aybeji pamari yaago hitordu hitoru aybeji mawɗi. Nder lewru Mei on ɗum nangi Prime Minister lesdi ndin kiɗɗo on dow tumukimo be aybeji ɗuɗɗi nder aybeji ɗin ha be ummingo fitina feerotiral leƴƴi be mbar hoore. Jam'iya mako nga Le Transformateur wi nanguki mako ɗum anniya on ngam maɓɓuki konduɗe lundanko'en ha lesdi ndin. Lesdi Iran andini dow lortata dow korowal sulhu hakkunde mari be lesdi America dow ko larani taskara tappuki balmi nuclear lesdi Iran ndin. Ha seito lesdi America noti yoɓan Iran man diya bonondaka ɗum waɗani di ha habre hakkunde lesdi Iran man be Israila e nanta America lewru salindu. Ha fahin Iran wi yiɗi bayanu iga America dow ko waɗi ndi yarani Iran kippe ha yake ɗum ɗo joɗi waɗa gidal dow taskara tappuki balmi nuclear Iran ndin. Ha ragare Iran wi kippe Israila be America nder nyalɗe 12 mbari yimɓe ko ɓurata 1,000.
hukuma hakkilanki shanun jamu ha gallure Gaza andini do sojan Isra'ila fiɗi be bundogaru mbari Palestinanko'en 13 ha yake ɓe ɗon dena jaɓugo wallinde nyamdu ha gallure Gaza man. Andinore nden ɓesdi wi'ugo woɓɓe 300 bo nawni. Hukuma soja Isra'ila wi sojen maɓɓe fiɗi ngam foɗuki noppi yimɓe. Ɓe taari motaji rondiɗi wallinde amma ɓe anda ko woodi ɓe fiɗanɗe ɗen nawni malla bo mbari. Jami'ijo nyawtordo Al-Shifa ha Gaza andini dow aran ɗum waddi mayɓe 35 iga ɓaawo limgal man ɓesdi yaago 48. Nder andinore wonde bo yimɓe feere 6 maayi ha nokkure senduki nyamdu ha Rafa. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Modibbo Umar Aliyu a yettama. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be Pulako. Nder taskaramji ɗi Kode Radio e TV taskiti waddango on aran en puɗɗiran e taskara fina tawa Ibrahim Iromo Dage hanyum jogi ka. Mani fa on yande bandira alaji Rabbi Ibrahim muni koda no ya abubuwaji din jara wallahi ni do ledi gorgal do ni wallahi menen ni gon do kuma insha Allah men kade ni to hami nan go wallahi daga tanton men goni gimmi wana lazzi o yosite mi hawre alaji gora e sawara Pulaku me ha jango Pulaku yo Allah kido den auta fa yeso to no gida Pulaku isai ledi o alhamdulillah alaji gora suka bammo ba suka kwaje ba mi tabari mi woni mawɗo makko insha to mi woni mawɗo bammo to nata en kettawan mawɗo ay ko watte men kettoton gam on gari leydi di on tabbitini hulɓe goodi kuma mi himma ɗo to hulɓe ngala wallahi mi anda dum mi haye alaji gora leydi o to mawɗo goodi gaskiya mi daba yo ko alaji bammo han wonno iwe to masha Allah alaji gora mi ɗum do ma ziyara to men to matsala wala insha Allah de garda fu a tawaya ta jaba bon wadda alaji de garda fu mi a tawaya mi don gara tan bernde guda Ibrahim ri ko kedda shal fu keba gara to an out ngal fu Pulaku gungo fu ayel ngam mi ko kollumi dama ay daga leydi din ton ko iri ton mi hokkima Allah bangare boror en ton ko dabe ko adeje fu dum wala dum gongam sannan mi ngoni ko fa'ire do fu fa iri gorgal hu dum dalana en ko Pulaku gum wa irade de holla dum wane kay ko bo dum Allah dum tokka sese dum kina to mi jabi nani hala mara amma min yata mi wawata gonga mi wawata ni kawai amma dole no ba iya kokari to ai ira kokari ma dum giya to ngi kuskure alaji gora min donya kon donya ra kuskure ma mo ko da wodi ra ko ata wodi matsala wala mo be do amin bo wi to mo rari suka ko duman take to menen ni ada andi men cukko menen ma e men ni tokkiro e ma o ben non mi keba menen ma men kolli tabe gonga ko be bofi menen bo ko men bofi be kolla men gonga ko en alaji gora mi sana gonga sannan ono mani ton fu
on ko a hokkama ton ni gaba daya ton har leydi Nasarawa amma kade ni a hawdi sukaɓe ni yaago ni mawɓe ɓen dole ni kamɓe ma ɓe kokkima ni maw ay nane ɓe tokkirma ay waɗuma e sey kuje ɗiɗɗiɓe yetti sosai ala cigora Allah pulaku gunnigo fa yeso ayde aduɗa yigo pulaku yeso kowa kangu no taka Afrika gaba ko sannan ɓen giɓe pulaku gaɗa kamɓe ma ɓe ɗali ma ba toygo joni ɓe paami ni gaɗa woɗa to ko wayi ni pulaku yeso sannan ko wayi pulaku sukkaɗe mawɗo debbo gorko sannan pullo fu toni no bande pullo sannan pullo fu to wayi pulhulde mo fa yeso amman wodi pullo mo men adayno pullo fa hajuɗi fajo amin taaki pullo umminayɗo leydi hanano pullo gan kowa tawɗa e jooɗi jangiya umminay leydi to wona o pullo kanko wotinama pulaku kanko ratata jam ito inni neɗɗo yuma no yahay ada are goɗɗo to ummina leydi ɗum wara ɗum hona jama'a ɗum hona siire ko ɗum hona rotoji ay on ɗon o laatike on ɗon ma wala ko indete joni kanko ay wurtike pulaku nana gonga to ko rena pulaku mum kanjum woni karo mutunci muɗum rena pulaku muɗum toni de aduɗa kowa pulaku fa yeso gaba ko wonana pulaku fa yeso ay denno kowa anday no ko yehi pulaku yeso no ay goɓɓe gari yi e Ibrahima Ricode pulaku gaɗa yeso ɓe gi'i pulaku gaɗa to ay ɓe ɗali batoygo gan an ni pawɗo yeso on ni kam woni fa yeso ha joni alaji goyami mi wodi ko min kullum mi yaɗa mi heɗi mi ƴewma amma fi ɗum ni emi ɗan tetti ɗum majju to koni ko ñamata Ibrahima alaji goyami a yehi funa a yehi makka ko gartoɗe alaji goyami sai min giɗuma to yi ala min alaji goyami ya ɗin woni hikima majjum ga e to woni ko ay ba yande jami Saudiya yande men jeyi Madina to men jeyi ɗi wattani e ñiire woyre to ɗi watti woyre sai ɓe jaari woɓɓe sai ɓe gi to gaskiya tunda mi yaari woɓɓe ɓe nani belɗum kamɓe mani bam kamɓe ma pulaku fa yeso ɓe ɗala ɓe gattane o oyre gimɓe ka Allah ɓe cawre ɓe wallahi ɓe jaɓayi tawi to gimi aga Allah wallahi ɓe gimi to ɓe simmina ɓe gatta kanjum woni mafari mi watti oyre hana woy to mi nani belɗum kullum jama'a sin ammori koda ɗoddo Alhaji Gora Allah ƴawo sin min woni mafari wallahi anani ko woni mafari majjum anani min oyre ni to taɓe gattani on to Allah jonni non to taɓe gattani to on nani fa takani da Allah kuma mi yobi ko oyre ni mi yobu cede to ne gida kuma na banzari a gida gida da kokka ni to bibe be kokka gibe gi wallahi be kokka ya kambe kyauta Allah bida to dalata ibe to tunda be gi non dal mi watta to Ibrahima Ricode daga pulaha gongo fa ya to kuma ni rari ani tabbani me makka dole be mo yanaya Allah jomira yaro ma yara juddo Allah fu kawdu niyya fu Allah yaro Allah hokka ko jawdi be wallahi ayahi ayuti ko kuma awurti ko mi matsala ko awurti inshallah Allah wutina en ma kula ko yan fa Ibrahima Ricode Allah garana Allah be gana be to alaji ma sosai nani beddo sosai Alhaji Gora mi do nana beddum to iganda ya Ibrahim Jagaban dan modibbo en jebo en e sawra higgoɓe men ɓe amana ka Allah ni alhamdulillah jam min goni ko woni mi honni ɗum kuma Allah jomira hoora on janga Sarawa Allah jomira alana en mawɓe men ardiɓe en kuma ɓe kolla en laaɓe boɗɗi laatiɗi enen motto en ummike kanƴi tokkoyte hana gonga fajoni kuma Alhaji Gora tun soɓɓani ka haala kam mbi kollunami nane min sukaɓe dow moɗon on mbawa way gi on goɗɗum ɗum min gaɗila wala dow lawol so to en jawe farmago min dow media ɗum noddemi kollomi e mbi o wani mi yi kaza ɗum gawɗa kala ga Allah woɗɗin ɗum a yawti yende ko kuma ɗum waɗa e kaza ayiti go to min ɓuura woɗɗingo amma bañi ko to mbi on kawta hoto e amin on ɗum matsala wala a koyɗen siruta en mbiya to nde leɓi ndu ummaki mi waɗa matsala wala no min nani a ɗum ko ɗum hollidiray no ay suka e mawɗo e holla mawɗo kollemi ko woni ɗum sukaɓe gam pulaku gunni ko fa yeeso kawɗi waɗa ka holɗum yiita hollugo mawɓe ma kanko mawɗo say to hollama gam koye gam immawɓe ga ata deydey to inchallah sukaɓe say woɓɓe tokkoy on to mawɓe on hana gonga kanjum min pamata kamɓe ma mawɓe ɓe kolle gonga ɓe wurto ɓe kolle gonga ka Allah wani men ɗen sakiraɓe hulɓe kowa rena hakke mum kowa karo mutunci mum ratta ko ñaami to rattu ko ñamata ɗum kuma to rattu ko ñamana sakike muɗum nana gonga kanjum woni
ɗum ko ciyama haruna yi a kare mutunci mum karo sakira e muɗum nana gonga o kanjum woni ko yiɗi karo mutunci mum ayi waɗi sannan ton ɗum ni hokkima ton imma ciyama en ɓeɓe ɗum melli ɗo ni sakiraɓe hulɓe ni kowa inana belɗum amen wallahi to machallah ko woni wallahi ko woni inana min ga'ata ila haalaji ɗin torraɓi kowa amma ga Allah mawɓen ɓe boƴƴina in kaɗo wari yami fullo duro abaddan ɗum wane sinno kokkataya moƴƴinanma haala ka sai boddon foto ɗin dubu goma ittuɗa kokkuɗa ɗum sai jaɓaɗe moƴƴinana ɗum dubu goma ɗiɗi woɗɗinanma wondere dubu biyar sai wane an hokkan dubu biyar moƴƴinanma ai ɗe laati e goma ai an hokkiyan na ai halal ma ñamuɗa ngam koye ga ardiɗo nana non non kuma hakke ma ñanda ha anda Allah ni hokkuma matsayi ɗum ko kewtuɗa ardanawo goɗɗo to Allah paama ego ɗum ko Allah hokkuma no hokka jaamo goɗɗo mo maɗa to mawɓe on nani fa shawade alhaji gora ay ko giwmi min ka Allah sakiraɓe hulɓe laamiɓe ka Allah ɓe cawroɓe ga adalci ɗum ko noon ɗo dotto bello boɗejo yiɗi fo ogan ɓe ga adalci ɓe taymako sukaɓe sannan ɓe taymako ɓe gonɓe nder maɓɓe kan jaango a joni alhaji gora mi ƴamite mana hunde a yehi saudiya inchallah ayi larabanko en kowa mi inchallah mi i larabanko en gonga mi tura wala ina ɓe ngala kowa e gonga kowa iwoy ko ina woni wala huto woyda nan giɗa like nan giɗa neɗɗo kama to woodi ilimu jangirde nan giɗa matsayi muɗum to wallahi no heɓe matsayi sosai nana belɗum o nana belɗi ay abubuwa amma wallahi minen kandi kode men jahi men janga ibrahima on nana belɗum men jawɗo men janga minen ni wallahi men jahi ni min gay iyaka ɗum ko yaari men men garti amma wallahi tan nana belɗum siya jangirde on gi illa siya jangirde ayi ko to masha to dajo dar jawdi goɗa iya jangaga banza gar waɗa to dar halaji gora hala gonga gaɗeten joni kala ko ɗi tana gonga to go Allah gim plan go fa yeso non nino a janga ba nana belɗum wallahi Allah alaji gora wadi su koy ma wadi ngata jangirde to wallahi mi fota ko ko da tan jangirde jon to wa alaikum assalam yana ji gora gonga wala su kai da su kai ma wala su ko goto mun da ta jangirde amaro sosai to a wodi niyya ko awa mi wodi niyya insha Allah ga mi himani gaskiya kanu jande dembe wa to de wa anaya to anaya don no gidumi gaskiya to kan wodi ko dum yidi dum janga yimde ko yidi wa wa to fa'i maro ko dum ko wawa jango to dum bati to ai dum wa ai kanu jande wa ai nana gonga kanji wal ibrahim daga Allah watta su kabe to kanjum ma dum shawari gelde den fa ayes wallahi da fa kulku shawari dum ko kan o watta su kabe jande a janga a ummake ay wuro mo a janga still kuma ɓiɓɓe maɗa like anani nawɗum fa a jangayi anani ɗum nawma nder ɓernde maɗa e ɗum wonnanma yonki maɗa kuma ummoɗa ɓiɓɓe maɗa hamɓe ɓen ma kuma gaña wattuɗo jangirde sintoɗo mi woni ɗo ma fa yesso aɗi waɗa fayra yesso to gala fulfulde ɗum woɗɗina alaji gora wiɓe ɗum woɗɗina ka Allah pulaɓo ko woɗɗina gabaɗe affaire ko gabago gam fa yesso kowa yesso Zam wanda Zam wanda taskaram kode radio hautade RFI fulfulde hauti koppi waddanta on galleji jandi beddaji lewɗi tuundi sabu ilameji hitande faltine nde woni ko teskiɗen e nder ɗi nokkuji gurnoɗi caɗele ilam
ngam falade sifa nde bonandi peeje kewɗe mbaɗama e nder ɗe gure e yeru Jawara ko commune tawateɗo banggue hirnangue Bakel gurnoɗo ilam musɗam sukaɓe ngo wuro darni fedde ngam falade ɗam ilam. Souleymane Bomou ko goto e ardiɓe mairie Jawara no yewta golle nde fedde. Les jeunes sukaɓe renduɓe fedde noddirtede brigade d'intervention rapide ko sukaɓe fabotoɓe e ko yaaɗi tawi ɓe mbaɗata ko jertinoje ɗe e dow médiaji rendoɗi ɓe kawra e nokkuji ɗo wamiɗi ɗi mbaɗi ɗo ɓe paabo ɓesguji ɗi hanki tan ɓe jeehi to maayo gasi laabi ɗo ndiyam ɗam rewata beele so wami aroyi ndiyam ɗam waɗana lawol faade maayo ngo ɗam wasanade e nder wuuro ngo ɗum firti to banggue ɓesguji ga eɓe daɗɗo peeje est en train de prendre des mesures. Abdou Diallo ko kam ardina fedde daranide daɗɗude peeje ngam falade ilam e nder commune Jawara woni fandare mabɓe ko yañude nde fedde e nder nokkuji goɗɗi e nder falde Bakel sabu hay e nde hitande heɓe gondi e kulol ɗam ilam. Cette année on voulait ndeɗo hitande kam emin jinno ɗum waddi e dendagal guri gondi e palol dande maayo ngol kala wuro ina hani jogade brigade tawi ko jokkodirowo e brigade gonɗo Jawara ngam faabade emin jiiɗi laamu ngu ara wallude amin no feewi ha tenki noon e ballal to batti kaɓirɗi ko ɗum min cohli min ngala kaɓirɗi emin golla jamma e ñalawma ngam sowdi ɓesguji ɗi hay hanki tan ko maayo ɓe gonno eɓe pera laabi ngam ndiyam ɗam wawa ɓennude pour donner la route à l'eau. Ina jeeya e peeje goɗɗe baɗaɗe ngam falade ɗam ilam woni egginde yimɓe e nder koɗorɗe mabɓe kiiɗɗe faade e koɗorɗe kese gonɗen koye nder commune Jawara maire wuro ngo fewji nden eɓɓore ngam ustude tampere ɓesguli ɗi. Sillo Sakho Moi-même en tant que min fof e wonde maire commune o mi wallodiri e sukaɓe ɓe ngam faabade loriɓe ɓe sabu ko hunde nde ardiɓe ɓe hono sapeur pompier walla konunkoɓe ɓe kanno wadde kono min fadani ɗum min mbaɗi kadi balle faade e loriɓe ɓe sabu min dokki hewɓe e mabɓe leyɗe ɗoɓe darni cuuɗi dendagal yinnoɓe immade e nokkuji mbaɗoji waame keeɓi leyɗe ɗo kodi mairie o waɗi kala ko wawno fof e juuɗe mabɓe spécialiserait les infrastructures. caggal ɗum balle gila e nder leydi ma woni laamu ngu walla ɓesguli falde nde hani e wonɓe caggal leydi fof ina tawa e peeje lelnaɗe ko fati e o alhaali. Oumar Wagne ko goto e lorinoɓe ina setto wonde o heeɓino nguura kono kadi o fuɗɗima mahde tawi fof koye ɗe balle ɗe ɓiɓɓe nokkuji ɗi pewjuno. Ɗanniyankoɓe gaddani min ɗo ɗanni sukaɓe ɗanni ɓuur ngo gaddi gueɗal mum laamu o kadi addi gueɗal mum ɓe gaddi ɗo basuji ha heewi min keeɓi maaro min keeɓi nebam min keeɓi ndiyam min keeɓi somci min keeɓi ciment min keeɓi jamɗe kala e amen kam mo ganduɗa nokku muɗum ne alano ciment ko daño hen ko fuɗɗima nana fewna e ko yettere Allah won kadi fewnuɓe kadi ha dañi no deeƴiri ɗe ilameji hitande faltinde ha joni Maimouna Wagne yejjitani hen hay hunde. Min tampine kay aɓe guetti min ɗo ɓe nayi min école aji to Allah kam ɓe gaddan min ballal somin duggoye min jahata koye laaɗe somin garana ga hunde min jahata koye laaɗe galle heewi kuɓeje keewi min ngala to min goni. So yawti ɗe peeje laamu ngu fodaninoɓe fewjude diiguji paddorɗe ndiyam kono e biyol ardiɓe falde nde ɗum waɗaka taw te e nde hitande hikka ɓe keeɓi jertinoje ilam e nder falde nde. Moussa Oumar Bari iwtuɗo Bakel RFI. Wallahi merci. E ragare sey taskaram Samairu Modiɓɓe ɗum Modibbo Oumar Hamma Saadu hanyum jogi ka. Yawa deɗiraɓe tedduɓe en loranake hani wuttudu lattindu ragareru ha qissa ka kanjum man wiyete yoga lesonji ɗi foti tiren ɗum ha qissa ka. To leson arana kam yake feere ɗon waɗa goɗɗo ha o te'a debbo amma goto nder saaro en maako oposo debbo kasajo ɗo kam saaro man yiɗa o te'a ɗum to non man waɗi ɗo hanayi ɓiɗɗo man ɗo o iñora ko saaro en man wi malla ko saaro man wi o waɗa ko fottani mo nama hani o haɓana famgo ɗume waɗi saaro o oposi malla bo ɗume waɗi saaro en man ɗo oposi o tera be wayne haɓana famgo lugguɗum man yama o wawan o wurtina ha maɓɓe ko o anda ha debbo o deidei ko waɗata o fama debbo o kam ɓe ɗon mari gonga
ha opposago maɓɓe ta o tera be muɗum. E be majum ɗo ɗum laato ɗum khairu ha maako, laato ɗum khairu ha maako. Ngam man hani kam o anda sababu o tokkina dow maɓɓe sina ɓe mbi'a mo ngam ɗumejum. To ɓe mbimo o tawi ɗum haala jabnika, wakkati man ɗo kam hani o lesana ɓe, o jaɓana ɓe. To o tawi haala man jabnaki, yake man ɗo bo hani o haɓana famtingo ɓe ha ɓe jaɓana mo be laawol marngol hikma, be hakkilo daidai ha ɗum waɗa ɓe jaɓana mo, ta o nusa ɓe nasku, be sappitingo ɓe wala ko yaali mo be rayuji maɓɓe. Nonnon modi ɓe ɗum mbi'a to wonɗo saaro o opposake ha tego ɓingel maako be debbo kazajo, wala bo hay ɓe jabninga nga o waddi, lattaki dole dow ɓingel sina jaɓana mo, lattaki dole. Amma bo na kanduɗum ɓingel man ɗo to jaɓanayimo man bo haɓana yerdingo mo, hidde ko ha waɗa ɗum man kam o laato ɗo yerdi. Ɗum man kam hani ɓingel haɓana ɗum, nastana ɗum laabi fere. Noy saaro man o lattoto o ɗo yerdi hande o te'a wayni man ɗo, ko ha fuɗɗam kam ko caliɗo ka bo no o famtinirta saaro man ɗo. Sababu nga wi man ɗo kam ɗum masala tampuka, tego debbo man foti mara maslahaji goɗɗi, e nden ɗo man ɗo hani ɓiɗɗo huwa dow majum. E non man bo nder ko foti kochen ha qissa man ɗo, wakkati to goɗɗo jarribo rama, debbo maako be dada maako pamrata ɗuɗɗum jamu ko ɗum wonata ha nder societyji men. Sakko ma to waɗi debbo be dada man bo ɓe gondan babal gotal. Yakeyel ngel ɗum yakeyel catngel masin ha dow gorko. Ngam man hani o laato o kakkilɗo, o juttinowo hakkilo, o laato bo o ƴoyɗo ha jerugo baba dada be debbo man. Sai o laato o ƴoyɗo, o heɓtanoyi o jerirta ɓe. Hanayi o suɓana hoore maako kan, o latto o contre kan ɗiɗaɓa. Hanayi moy fu be relation mum be maako, be hakkeji mum be maako, nden hani o laato o ƴoyɗo o heɓta noy o jerirta ɓe. E debbo lattiɗo gonɗuɗo ha yidgo maako goriko, kanko man sei o fama esiko lattiɗo dada goriko man ɗo, fama relation debbo man o be goriko kam ɗum dada muɗum, ɗum dada mum. Bi mana ɗum relation ɓuranga togo ha kala relation ji fu. E ngam man debbo garɗo hande nastimo saare man ɗo, kanyum man ɗo sina o supporta dada man, sai o supporta dada man bana o supportata dada maako. Ta o wartira ɗum ɗo wala ko yali mo, o wi'a na kanko ɓangiyam pul debbo ɗo, na kanko ɓangiyam, na kanko waddiyam ha saare, wala ko yaliyam be maako, na o semtata ɗo sina mi holla mo. La ɗo kam bo fol mangol. Ɓiɗɗo debbo to jarribo rama be dada man caɗɗo, hudugo be maako hoyayi, sina o fama relation debbo o be gorko maako kam ɗum dada muɗum. Wala goɗɗo feere fahin mo relation muɗum ɓurata mawnugo be gorko maako bana debbo o ɗo. E kanko bo sina o eftira on man ɗo ɗum dada maako, o supporta debbo man bana o supporta dada maako. Kanko debbo woni dow maako ta o yerɓa goriko ha konnago dada maako, ta o haɓana sendugo hakkunde dada be ɓingel, ta o latto o sababu ta'ago sompo hakkunde gorko maako be ɓuranɗo mawnugo ha sompo mum, o laato o taƴi hakkunde maɓɓe. E non man gorko bo sina heɓta ha yakeji bana ɗiɗo, hakke dada ɗo ɓuran mawnugo cowi dow hakke debbo.
wi'ataake o ɗowana dada ha kala ko wi'ata fuu, amma bo sey o heɓta noyi o gerirta dada, sey o wartira debbo maako bo kañum man wiyete nasiyanteɗo jurjurjur ha masala hudugo be dadirawo maako. E non bo terɗiraɓe, debbo o her gissa debbo man o sarri maajo, sarri ɗo saawi ha maako. Pul debbo lattiɗo esiko o faami ɗum iga wakkati arana, iga wakkati ɓingel mum fuɗɗi milanago mo, anda noy heɓtiri. Kadi deidei ɓaawo o warino man kam o haɓano o tabbitina aksuman to pul debbo ɗo ewrata mo ɗo nanon o wa'i, non hani no o waɗa. Pul debbo ɗon ewa o hanayi o yenda be ɓiyum, ngam ɗo faami wodi sharru woni ha maako. Ɓaawo o warino kam o tabbitina no contraire man, amma o heɓtayi non. Innama o tabbitini gonɗugo juutgo hakkilo pul debbo oɗo, ko wi'animo man ɗo ase oɗo saawi ɗum be gonga. Non bo derɗiraɓe, her yakeji bana ɗiɗo, to debbo be dada gorko lural ɗon catungal, hanayi gorko ɓaawo o faami debbo maako man ɗo woodi no jogori dada maako, debbo maako man ɗo ɗon honni dada maako, ɓaawo to ɗum laaɓani mo ɗo hanayi o fantino hoolaago debbo man ha fiiji dada maako, hanayi o fantino hoolaago debbo man ha fiiji dada maako. Her gissa ka kocuɗen ɗo, debbo o suuɗayi margo haaje maako dada ɗo maaya, o ɓaarori dow ɗum fofturu mum, ɗum fofturu maɓɓe, o waawi o suusɗi o wi ɗum goriko e ɗum kalimawol mangol to ɗum dada maako o wi'atano non, amma wala ko hollata o ɗo saawi sharri bana kalimawol ngol. E non bo ha qissa man ɗo, dada on be hoore mum ɗo suuɗayi ɓiyum, o ɗo hula dow yonki maako her debbo o ɓura ko o hulata nyawu ha dow yonki maako. Na he'ino kadi deidei ko waɗata ɓiɗɗo o kam maratano hoolare wumde nde ha debbo muɗum, amma be non fu gorko o lutti oɗo hooli debbo maako, oɗo yoofi fiiji dada maako fu her juuɗe debbo maako. Nden ɗo ɗum bofol mangol, ɓaawo o laari no alamaji bana ɗiɗo, o laari kalimaji cawɗi sarri bana ɗiɗo kam, hanayi no o de'itana debbo man ha dow dada maako bana o waɗi ɗo. E non man bo derɗiraɓe nder ko kocuɗen ha qissa man ɗo, ɓurnal warngo timmirango be amti, timmirayo be konnagu, goɗɗo non o ɓeeto o mbara tana maako ngam konnagu non, e bo ngam oɗon mata wala darɗo mo, wala pamanɗo ko o waɗi. Ɓurnal ko yi'a yiita hollata kam fuu waɗan ɓe bannon man ɗo ɓe ndaɗata. Allah huncan ɓe, wangina ɓe ngal ɓe tammata kosam. Ngam mas'ala rufgo yonki ɗo her Allah ton ɗum mas'ala makka. Woodi ko ngaɗata goɗɗo ɓura rufgo yonki maako woda, e ngam man goɗɗo o toonyo o rufa yonki tana maako ɓe konnagu ni non, oɗo laara wala yitere laari mo, wala ankedo wawata jokkago mo, la waɗata. Ngam man to non man waɗoy ɗo warta wala ceediɗo dow ko o waɗi man ɗo sai Allah. E ngam man Allah man bo ha yakeji ɗuɗɗi kam fu o hokkan seedam kumako man be laawol ngol barɗo man tammata kosam. Kanjum man wiyete ko waɗi haksaka. E nden debbo o ɓaawo o mbarama, jungo maako lutti, soɓɓundu maako ɗo tuggi, hondu maako ɗo sappi, e be man Allah waddi her ɗon
bawanɗo famgo ko wiyete nufaye kanjum man wiyete ko o sappi man ɗo ɗum linge nde ɗum linga man ɗo ɗum laati ɗum sababu heɓtugo barɗo darna adilako ha dow mako. To derɗiraɓe tedduɓe mbargo hoore mawɗum annabijo min sallallahu alaihi wasallam wi ɓi adama o seydata nder feecamre ha diina maako to o wapaaki ƴiƴam karamɗam to o mbarai hoore. Ase nyande ɓi adama o mbari hoore o nasti ɓilla Allah janiɗo yo man yaktul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Mbarɗo muminijo be amdi hande baraji maako yite jahannam o duumu bo ha nder maage. Allah tikkanimo, Allah naalimo, Allah haltanimo yangada makka. Ngam man derɗiraɓe ɗum Allah wolwi dow mbargo hoore ko annabijo wolwi dow mbargo hoore ɗo mawɗum jamum kulniɗum jamum ha muminijo. Ngam man hani o molto ɗum o ɗuɗɗina, hani o hoca sababuji kisndam yama Allah janiɗo hisnamo o wurto wala ƴiƴam karamɗam ɗo feɗi dande maako. Allah janiɗo renen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. mo'itinɗo taskaramji ɗi hande kanko woni Ahmad Arab Abubakar Azare, kawtuɗo ɗi ɓiliɗi woni Al-Amin Jada. Min dasɗo labangal taskara kan jaɓɓititto on yelanto on khairu mbalen majam.